liggéey ala liggéey carte njaaɗa ndiweɗa to gonnomi ko chef de quartier ittumi toon Allah e makko wonde haasit minen ala homi ɓay a fuyi ɗum noma aɗa yiye café ma poɗɗa walde kono lindi a wallataki wona yo wona maire hay chef de canton wonta mo ƴew goto noon hikka an quoi ton problème on dimanche matin himɓe fof no pofto gona ɗo ɗo fugga kon ko woni jam waɗi ala ɗo kon jam waɗi ala rewa salmide ayi onon ko ni watton onon ponto yimɓe onon cirto yimɓe yeeso ma wawono intellectuel maison ni en cas intellectuel maison ala ko mbiyata ɗa hollem des heures dimanche c'est à dire comme ça là ay an anda hoorema wona ɗo konko an mo wonma autorisé sah mbadda ɗo table min gonnomi ko to chef de quartier wiyom ummo toon après garmi ɗo oɗo chef de quartier wiyom wonɗo chef de quartier ni ay an ni tan mbatton to woni fof pawn toon table ta hay goto yamirta on ay kaw neɗɗo so toñanima oto toñjum te an mo yi yeeso ma ngo ne andi ka intellectuel maison ala ko woniɗa galle mon so wona yebde télé et journal ko ɗum woni kala ko Piindi TV nanni mbaɗa commentaire oto tampiɗo yimɓe ko ɗum jabotoɗami ay an ma lab kam fatuma ɗo ma lab koye ma lab bo yeeso o so wona ɓi patron wallay basir ka haasiri hoorema kala to jaarama kaɓeɗa holli kam belnoɗama o yimatti de haas mbiyama non kottu jam mi ruwe oh what deju noon wayɗa wiyata waya ngoyata o yom riuma ɗo ko yori weɗo ngala bas o riuma ɗo mi jaaha ban goto wonano woyde gonnomi tan koye ƴewde est ce moɗo wawi woyde walla mi wawa woyde Mau, Dad, findani wannan fof Musa de mi do hatta mi yaade ka fen jere an to ngum marda bum sona kon ko to mi anda ko jero kafe mi anda ba mi suba kala sahola ma wada bonno kafe kafe boy anan hala kafe hoto do medda hek les oh dum kay mata wa wande min bele fini mi hori mo yidi do e waño kafe de jel jeero kafe ar hadda ma galle fawdon kafe mun yayi dan ar mi jippo ses o fen dem kafe wade sukat mi yar dum kay dira dum kay ko jam non il m'a vraiment donné un mal de tête au de heure dimanche mi na pofto e cité garade fuggal nem afama rek ari yiradi ko dañi afama ko wara halum yo monsieur le maire wi mo mi anda chef de quartier yo wettu do mo na do ko kay fugano nani ay ko do yeta kafe anda to ummi ko keso ko kafe yes ouais min beren fini ala torni kafe ni hay o comfort mi no kafe yes an kam affaire ma jewde no you know kafe den mil mon frère ana kafe français din ɗo madame hannde min mbawɗo dañde pewnal amen café waɗen sukar cappuccino min jara normal sans problème ɗum kay jirat dugdi kamos pasta you know sen sans problème café jara ɗum pina addugo dogata ɗum woni haala sahola ma wada bonno ay non wada bonno sahola ma ar fewndu ay non ar fewndu woto kolangel jakku awdi ka kola do Zeydi ne kabiterna itulene made ay anda ɗo commissariat ɗo cuɓuɗa ko nder fawru man walla ko nder galle o ɗo commissariat holko woni koyde ma min arno porte de plainte ha min arno wadde porte de plainte ka garɗo ɗo porte de plainte holmo garɗa porte de plainte copain wiɗa mo garɗa porte de plainte komo waɗan viol ko baddumo wa viol
violé garda pour tuer pénalty. Voilà. Wow, complètement mon gars pour tuer pénalty bon. Ko an yano ko makko walla ko kanko arno ko me yahiro mo an yano daru yo Gogo? Ah, pofto. Ndax yebde journal ay sirji ko janumi o gota masat ok ko ɗum kay Gogo ako jinno ñufride ma setta ko jam kay Zeydi mi Khalif o ardunoma ɗo arde omo haala kam haala yidde mi seedinomo hen ni kono o insiste trop pour ko yiɗani kam cahakan ko degro yiɗiri kam joni o haali ñande foof o haala ha Allah waɗi min mbimi haade ko noon debbo faama tan ko resede bimi haali ko noon mi jaɓi dal bimi avant ɗum yo dejinaɓe ɓe ha par jinnaɓe makko ah mi andani de kono kam o wi kam mo yiɗi kam resde mi anda noon siko haalde jinnaɓe ko walla so haalani ɗum kam mi wona laaɓaɗo ɗum ɗon d'accord won dooɗo to sieste weli ɗo piyanmi balani ko ɗon dartono ɗo mbiya voilà to an yanatama ko me yahiro mo ne yanatama koye holko ɓorninɗa jupe minute jupe minute mini jippo to min jippo wayi ɗon dow koppi ɓenni koppi ɗi yawtiɗo an ka kan jeli hoorema an ko an hokkimo pisas eyyi kay yedde watti ngala ɗo alhamdulillah ana min mi waɗani ɗum ko kanko hettuɗum ayi wa wat mini jippude law dow mbaɗa o watma de la bile mbiya ca woni ɗo ko comité nokkomimi mini jippu kaddu dow koppi kam mbomri debbo aɗa wone tama aɗa dare ponto jinne mbaɗa mini jippu payata worɓe gorko wonno wayata ɓandu mum ɗanon ko namde on ko meɗi hokkude o ok ka iPhone 12 ha iPhone 12 yiyan kay ko haqqe muɓitetema o ko haqqe muɓitetema mi waɗani ɗum par ce que komi yiɗmo rek ko ɗum waɗi ayi boy a yinmo ala yiɗamo jiɗɗa ko iPhone o kono iPhone yiɗi hana yi noon komi wallam rek fiya wallam fiya ko
bon reftu kalago ma yalla oɗo pelante maw ya kono an ko an violi hoorema par ce que sa jooɗinoma koyɗe nene ma won ko arani jooɗe koyɗe yimma aɗa yontude sagar ka sagar debbo mbiya yayato coppe ma de soren ma de la téléphone de iPhone de la surtout les 300 000 walla de 500 000 walla 1 million nga har jomum maɗa waɗi de la municipal jiwrene gonum dow koyɗe mbiya watan weele gorko fortu par ce que o nde forsuma ndede welano sa welnoko o wawa fosidema wemma jodde koyɗe nene mon jabbo sa yiɗi suurade suuru hoorema suur terɗe ma ganda woni an mais jamma e ñalawma oɗon ɓornuɗi ɗi ganduɗa jaadani e jamma kala kaɗa ɗo e mon mbiyo ɗum ɗiɗo ɓornuɗi joni jaari koye jamanu sukaɓe worɓe nanguɗo demain soir garta ɗo ɗum ɗo kay so maɗa ditani so gorko teldi hen yalnede ko wayni ha waynima no wonno ka juulowo ka korowo ka jokkowo enɗam wadde so Allah waɗɗima e diiniyanke no mani nam ko hani machallah mbiyanmi ko so Allah waɗi ɗum kadi yo Allah waɗa hen barke Allah fawa hen jungo mum wonnoɗa hande ko ɓuuri ɗum kono est ce que hande bamma ala mi haalnani babam ko an tan kalami ɗum pour l'instant ewa solle jeeɓi min momi yewtude hen bamma solle jeeɓi anani inchallahu rabbi ewa minne mbiɗa yinno haalande mi gillanani inchallah janggo ko jiɗɗo dawde mi faye Madina Gounass Tampara to ceerno Sharif galle ceerno Tidiane mi yinno yaade toon wonno duwaw mabɓe machallah kala ko ɗum duwi Allah jaabo mbiɗa yinno yaade toon o walla min bamma wayni o walla mi duwaw kadi momi haalanmo kadi hakkude ma e Zeydi kadi waɗa hen duwaw Allah ɓuura newnude foof inchallahu rabbi meɗen ndi law noon yahanni anani sollo lamɗo ƴeɓe goppa hakkille noon e galle he toppitoɗa kadi bamma no fewi anen noon way kadi mo ko finde yo taw fewnanimo fof o fawi anani inchallahu rabbi mbeɗa wolima hen yo Allah waɗa hen barke wolima hen no fewi Piindi TV hokkanno on série mon Zeydi le fils de Khalifa